الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. Tedduɓe, mi salmini on ɗo gooto kala innde mum e yettoore mum kala ka waawi wonde e hoore leydi ndin. Ko neene gooto mon on, Issa Sall mo Pitawaare Yaale Miro, woni on e salminde. Haray mi weltano Allah subhanahu wa ta'ala taguɗo en e dow goonga. O suɓani en lislaamu, o newnani en kadi tawegol e oɗo suumaye. Hara en tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah newnan en hoorugol suumaye on haa o gasa. Hara kadi ko no yiɗiri, o yarlori kanko Allah subhanahu wa ta'ala. O yoɓa en kadi baraaji muɗum ɗin naatoygol aljanna yawmal qiyama. Yawma la yanfa'u malu wala banuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Haray toɓɓe yogaaje mi faala towntude ɗo, yeru wo ko tan on permettimmi e mum. No jeyaa e muɗum huunde no gasa goɗɗo inna haray laawike, kono hatta mi yewta fii muɗum ɗo ko raɓɓiɗi. Ko honɗum woni ɗum? Yimɓe goo no jikkini wi'ugol wondema si suumaye on hewti, si tawi on tigi no faala humugol suumaye, haray si ko gorko ko yo yahu o fembo, maana sukundu heyru yalta. O anniyo emo faala humude suumaye. Si tawi ko sonnaajo haray mo moorino ko yo yahu o sancoya ɗin ɗo himo faala on no wiyete hoorugol suumaye. Wano woniri non kadi haray neɗɗo on ko yo looto lonngal si o yaha o hoora suumaye. Yandanɗa hoore maa ko fuɗɗitaaɗi. Wano woniri non woɓɓe goo no wi'a kadi on tigi ko yo janngu. On tigi ko yo yahu jannga Faatiha laabi ɗiɗi, anniyo fii hoorugol oɗo suumaye. Haray ɗi piiji ɗo alaa ka binndi. Ko tabiti e Nelaaɗo kon sallallahu alayhi wa sallam. Ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam mina leyli, wondema janngo o hooray, haray o alaa korka. Si tawi ko korka sunna, on tigi woni e hoorude. Si tawi ko korka sunna, on tigi woni e hoorude, bi maana korka naafiilo, haray on tigi no waawi wonde hara o waalodaali e anniye, weeta bimbi o hoora. Haray on yaafoto ko woni e taƴondirde kon ko région on woni kelɗa. Weeta bimbi o hoora, hara o alaa problème. Kono si tawi woni ko korka suumaye o woni e hoorude, no fota non si ko e nder lewru ndun o woni e hoorude, maa ko e ɓaawo lewru ndun. Kon ɗum woni ko mi faandi nder lewru ndun maa e ɓaawo lewru ndun. Bi maana fewndo ɗo ni ko suumaye ni ni. Ɗo ko e nder lewru ndun. Si tawi non suumaye maayi, hara on tigi no yoɓude ko o ñawino e suumaye, ɗum ko ɓaawo lewru ndun. Ɗum ɗon non kadi ko farilla. Wano oo ɗoo suumaye farlori mo non. Ko waɗi non ko ko o duwanoo hoorude ka suumaye ɗoo woni o hooraali. Sabu nganto mo o jaɓanaa. Imma hara o voyage e woni. Maa ɗum hara ko nawnuɗo. Maa ɗum hara ko heɓuɗo nganto mo anndanɗaa hoore maa on nganto ɗon no jaɓi fii yo ñaamu o yara fewndo on saa'i ɗon. Hara ko on ɗon woni e yoɓude. Oo ɗoo kadi si ko kanko woni e yoɓude, o waaloday e anniyee on fii yo hooru bimbi. Jooni non si hawri ko e suumaye ɗoo, hara on tigi waalodaano e anniye. O waalike, o ɗaanike, o fini, tawi le maa o hoora. Haray ko honno o gerdata? Ko yo hooru ñallal ngal haa ngal timma. Kono non o yoɓoyay ngal. O yoɓoyay ngal ñallal ɗon, sabu tawde o waalodaano e anniye. Kono non o ñaamataa, o yarataa kadi, sabu teddingol ñallal ngal. Haray ɗum ɗon ko korka farilla kan non. Nelaaɗo ko ɗum maaki, "Man lam yubayyita siyama min al-layli fala siyama lahu." Kala mo waalodaali e anniye hoorugol bimbi, si o hoori janngo mum, maana hay si o hoori ñallal, ko ɗum ɗo yewta fii affaire humugol suumaye on. Amma innugol on tigi femboto, ma on tigi firta e juri mum ɗin moorito, ma ɗum on tigi loototo lonngal si anniyo fii suumaye, ma ɗum o jannga e Faatiha laabi ɗiɗi si o hoora suumaye, haray o alaa dalil ɗum ɗon, haray ɗum ɗon sella. Toɓɓere ɗimmere nde mi faala ko fii ɗi message ji wonɗi e jinndude ɗo, wi'ugol yaafanee men, yaafano lan. Mi jeejiima ko ayyu